tedduɓe oɗon keɗoyri fi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni bobo julasu burkina faso waktu goto fawi hen to paris lamorde franci ahmadou baroba toɓɓe mawɗe kabaruji men burkina faso keeri leydi ndi uddanoɗi gila ko ɓadi duuɓi ɗiɗi udditi hanki go e lewru 11 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go doginoɓe mobile e dilloɓe mum weltorima ngal pellital ngal hoorejo burkina mark christian kabore ƴetti guine hooreɓe laamu faddew nambiyen laamu ƴangal holli ɓe newni artugol capitaine moussa dadis camara e sekou ba konate dadis camara ko tumanoɗo e fitinaji waɗunoɗi to stade nogasi jeetati lewru septembre ɓe ɗiɗo ko hooreɓe hiiɗɓe leydi ndi hoorejo goomu europe waɗi yewtere e kokkoɓe kabaruji ngam andinde yidde mum ko fati e rendinde kalis na mbiyen koppereje ngam darnude eɓɓoje mahanteri walloje jokkodiral europe e adunaru ndu hande alkamisa 2 lewru 11 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go heeɗiɓe on mbiyama bisimilla mon ɗo mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde burkina faso keeri leydi ndi uddanoɗi gila ko ɓadi duuɓi ɗiɗi ɗum wonno ko ñande nogas lewru 3 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sabu rafi coronavirus udditi hanki go e lewru 11 hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go doginoɓe mobile e dilloɓe mum weltorima ngal pellital ngal hoorejo burkina mark christian kabore ƴetti kettoɗen humpito yaya demba tamboura bobo julaso alarba go lewru 11 lewru jangon garuge bobo gilaso bobilagi no lamdo e yaade jaali mali gara staff jara dugu hamadou diallo yi ono welti e uddudogon keeri ɗin yimɓe fuu ɓerɗe mum koyna weli e majjum par ce que yimɓe tampino sanne tiiɗarmaji gaɗi e leydi meɗen ndi fa wala fuu no sifore so tawi leydi ndi joni ɓe jarrodiri iɗi natodura yamata e koye warta e leydi meɗen ndi ɓakkon o nokku no woodi gar jara transport mbobilaji yahoɗi mali adama tal no anni yaade jangal no woodi tan min ka yiyammi ka sabade zamanu natoniri ni no woodi koye to moƴƴere ƴuurata nde hewata en enen du aw so moƴƴere seli wardele ni ɓillare ni naati uddudogon keeri ɗin no wayi sabade ɓuytugon tiɗaramaji yo kongon kagije siise jabotoɗo wallahi no moƴƴi weli men sanne allah hokku hunde fa hande tampiriji gaɗi tornaji gaɗi yo mile kasi ndu useni bamogo dorobotoɗo mbobila teyse no jaha leydi mali Côte d'Ivoire e Togo. Salam baka alhamdulillah rabbil alamin. Amtugol keeri leydi Burkina ɗi waran ɗuytaname saƴƴaji ɗi minen hoƴoɓe yimɓe guineji ɗi kawranno dago talkaku ni min cawtirino ni min mbawano heɓande koye amen faayi ha joni kam miɗen jetta Allah. Burkina Faso uditi keeri mum alarba go lewru jangon ka noon jillo fuu no hani tigade talkuru tufugon talkuru pese ñawɗoyru noditengu coronavirus yaya demo tambura bobo gilaso RFI to burkina fahan caggal caɗele teskade e jogogal commandant gendarmerie ko fewti e jangu inata 14 lewru faltindu fodde gendarmaɓe 53 mbaranoma hoorejo rock mark christian kabore fuɗɗima addude wayloji lugguɗi hooreɓe hewɓe cuɓama calɗi goɗɗi e nder gendarmerie cosama na mbiyen waɗama ɗi wayloji noon no gasa waɗa nafoore e rafi ndenagu teskaɗo e nder burkina faso to guine paɗen hooreɓe laamu faddew na mbiyen laamu ƴangal holliɓe newni artugol capitaine moussa dadis camara e sekou ba konati moussa dadis camara komo cuuɗi ñawirɗi tuumi fitinaji waɗunoɗi to stade 28 septembre ɗi goni sababu mayigol ko ɓuuri yimɓe 150 kettoɗen jantore ummuba o nder cimto woni ko ƴettanowo konngol ɓe konunkoɓe letinan colonel fatoumata binta diallo andini newnugol ngu laamu asmau diallo ko hoorejo fedde lorrinoɓe e mum himo weltori nde feere mbeɗa weltori muradu ndun ko min nani on information ɗon kon par ce que ɗon andi woni ni duuɓi 12 minen dogude fi ndu muradu meɗen torade hari yo dadis artu fi yo ñawore waɗu gila 2017 lande ɗe waɗanoma ha hawri kanko dadi sigi mo tawa ɓen inculpaɓe bisiriyu diallo ko tawaɗo e fedde daraninde hakkeji neɗɗo guine kanko himo holli artugol ɓe wona ella kono ko ma cuuɗi ñawirɗi ɗin heɗo kadi sekou ba konati
ila o enquête fuɗɗa minen meɗen dari min inni ko ma kamɓe kadi ɓe lande honno wonno responsabilité maɓɓe on fendo ɗum waɗuno déjà Dadis Camara kanko on ɗon ɓe waɗi ɓoggole makko par ce que si Dadis Camara noddama haɓe kan kadi ko ma o nodde newnugol ngu laamu fii artugol ɓe waɗi e saa'i mo tawata nde ñaawore fiiɗi fitinaji waɗunoɗi ka stade 28 septembre no habba e nder lebbi tati andintinen e hitande ujunaji 2009 yimɓe ko ɓuri 150 maayi e mum e rewɓe buyi dow laama. To Gambia ɗo waɗani Sénégal paɗen hande alkamisa woni ñalawma wattindiɗo e worgal sumgoji hoore wakko leydi ndi ɗi sumgoji hani waɗude ko set 4 lewru ndu gonɗen ngol woni aranol sumgoji no waɗa gila e laamu Yaya Jammeh ardinoɗo leydi ndi fodde duuɓi 22 e o saaha omo tawe to Guinée équatorial yimɓe jeegomo goni e hirodirde no tawa e mabɓe Adama Barrow e o lundiɗo kiɗɗo Ousseynou Darbo. Payen to Éthiopie horeɓe leydi ndi tengtini hanki kabaru wonande konunkoɓe gollanoɓe laamu ɓamti gure kewɗe gonnoɗe e juuɗe murtuɓe no jeeya e ɗe gure Laliba e Shewa Robita kettoɗen jantore Abdoulaye Diallo. Éthiopie holliti hanki e sembe konunkoɓe ɓen laamu ngun kepti Lalibela nokkumo UNESCO suɓi ngam jeeyede e nokkuji mantiɗi e windere nden oɗo nokku wonno ko e juuɗe daɗiɓe lundiɓe Tigre ɗon ɗo hoorejo jagorɓe wone ɗaɓɓude no ɓe keɓtiri nokkuji goɗɗi e juuɗe murtuɓe ɓen cimtorgol eno hollita kadi wonde konunkoɓe laamu ngun nana jaɓana wuro o Sekota e nder diwal mo Amhara e on saha ngarme garaji eno to Debre Sina wuro hetungo e 100 kilométraji Addis Abeba lamurgo leydi ndin law hankin ardiɓe laamu ngun holliti Shewa Robit naati e juuɗe mumen wuro ngo ɓe daɗiɓe lundiɓe Tigre en mbino ko e juuɗe maɓɓe woni e siftinde konunkoɓe e murtuɓe TPLF ko e hare ngoni to bange rewo leydi ndin ko ena abbo joni e hitande e lewru jegaɓuru murtuɓe keɓtino ko ɓuri yajde e Tigre kadi ɓe jabanino Afar e Amhara e on saha mo ɓe mbino ɓe fawi juuɗe Desi e Kombolcha e balɗe gaɗiɗe lewru 11 to Belgique horejo goomu Europe waɗi yewtere e kokkoɓe kabaruji ngam andinde yidde makko ko fati e rendinde kalis nabiyen koppereje ngam darnude e booje mahanteri balloje jokkodiral Europe e adunaru ndu Aissa Sow. leydi Bruxelles holli e alarbare nde yidde mum rendinde milliarduji 300 euro ɗo e hitande ujunaji 2027 jawle laamuyankoje eɗe jowitaki e laamu taw fof ko e eɓɓoje mahanteri e nder aduna o ngam abbitade e darnde Chine e on fannu dental leydi Europe e 27 leydi jillaɗe e ngal dental ha e cuuɗi Europe kalfinaɗi ngalu e cuuɗi gollirde ɗi jowitaki e laamu ma ndindin ngalu mumen ngam jokkodirde Europe e ko heddi e adunaru ndu ngun ngalu toɗɗi ko fannu numérique cellal weeyo kuɓɓam ha e ya garta ko ɗum woni himme o wonande goomu Europe hayso tawi innani Chine e haalaka nde eɓɓore e nde abbiti e feere Chine ko fati eɓɓore mum ko yowiti e laabi kesi e wiide hoorejo goomu Europe Ursula von der Leyen e kuccodiral makko e jayndiyankoɓe ɓe jiɗi ko eɓɓoje pawiɗe e golle labɗe e dow laamu fortingu. fedde adunaru oni andini ma timmu fodde 4 milliard kalis dollar e hitande ujunaji 2022 ngam fabade na mben wallude fodde yimɓe 172 million ɓe ko ɓurɓe wasde doole na mbiyen ɓurɓe lorade e nder adunaru ndu de caɗele noon saabi ɗum ko battane rafi coronavirus e battane wayloji weyengo e wiide halfinaɓe hinne yurmede fedde onu andini fodde te yimɓe 274 million ngoni e tiɗallaji ɓe no hani wallede nde limore ɓeydima e hitande hikkande fodde 17 fof. Omicron ngeeju kessu nyaw coronavirus no jokki tampinde windere nde gila ngel yiya to Afrique du Sud e nge jokki leyde e nder adunaru ndu oni e fedde leyɗele Afrique Union africaine kolli mette mabɓe ɓe weltaki hanki alarba e cendigu fawande e dow leyɗele Afrique austral e gila Omicron yalti to Afrique du Sud horejo goomu fedde nde no wonno to oni o yewtidi e horejo fedde oni hono Antonio Guterres ɓe kolli maɓe ƴeew peeje du ngam safrude ɗeɗo caɗele sendigu fewde Afrique austral.
yamde jeetati silmaji capande nayi Dakar koɗo men handi ko Ismaila Sow tawaɗo e ardiɓe suudu toppitidu gaynaka Sénégal. Timinirten koye taskaram faggudu e bamtare Afrique jareten hen ko Oumar Mamadou Sow tedduɓe joni joni o en garat e kabaruji men coftal ɓalli jareten hen ko Rama Diallo. Coftal ɓalli. Rama Diallo mi salminima Amadou Barouba mi salmini heeɗiɓe RFI Fulfulde. Ko woni du hande o kabaruji coftal ɓalli? E kibaruji coftal ɓalli en garan hokkude jaltuɗi kuppu arabe fiɗama kenga jokki fidde kenga caggande Tunisie aruno Mauritanie hecci kenga joyi e goten kenga alarba ɗi piɗi nde jokkuno hakkunde Maroc e Palestine. Maroc waɗi sahare mawde ɓe janni Palestine ko waɗi 4 e ɓulum. Égypte kamɓe Liban ko kawri Égypte waɗi goten, Liban fay goten, Algérie kam du waɗi Soudan 4 e ɓulum hono ko Maroc waɗi Palestine. Wide e kenga nden piɗiɗi tawama ko nawi hakkunde hono diɗe ɗe. En jokkat Rama Diallo payen to dowla Europe kalen e championnat espagnol. Non championnat Espagne fi kenga Real e Atletico Bilbao kawri. Real waɗi gotel. Championnat d'Angleterre kam do fiɗi kenga nden wide ko Manchester City e Aston Villa kawri. Manchester City waɗi 2 e gotel. Liverpool e Everton kamɓe du nde kawruno Liverpool waɗi 4 Everton goten darudi. Southampton e Leicester kamɓen mbawray ɗiɗi wonno ko ɓe timmini piɗi. West Ham kamɓe Brighton kamɓe du goten kanti wakkati piɗi tilino. Chelsea waɗi Watford 2 e goten. Wolves e Burnley kamɓen ɓulum timmini piɗi. No wayno wodi ko heddi ko foti jokkede e kabruji coftal ɓalli bisimilla. Non championnat France kam du fi kenga nden Paris Saint-Germain e Nice mbawray ɓolum ɓe timmini fay so tawi piɗi ɗi nawi hakkunde maɓɓe. To Reims kam e Lyon kawri 2 woni ko Reims waɗi Lyon e goten kam darudi. Marseille waɗi Nantes goten e ɓolum. Clermont e Lens 2 ɓe kanti piɗi. Monaco kam jaloken Angers 3 e goten. Lille kam waɗi Rennes 2 e goten. Amadou Barouba. Ko noon Rama Diallo a jarama no feewi ɗum noon en jettimo. Koɗo men hande. Tedduɓe koɗo men hande ko Ismaila Sow tawaɗo e ardiɓe suudu toppitidu gaynaka Sénégal. ɗum noon ko caggal ñalawma gendi mo ganduɗa ko teddiniraɗo gaynaka e nder leydi Sénégal to Dara Jolof ñalawma wanno e yontere yawtude nde. Oɗo mo ganduɗa kañum woni Aminata Ndiaye nultodiraɗo men o tawtorama oɗo ñalawma kettoɗen mo. Monsieur Ismaila Sow Junior RFI mo bisimilla ma e namdal amen gadalal min jinno andude hol darde dal Conseil national des éleveurs e on ɗon ati ñalawma. Ɗiɗi ko miɗen jetta tan miɗen jetta président de la république o gokkuɓe aynaɓe ñalande wani ni hitande foof ɓe mbawa hawro mum e ɓe jewtida muccaɗele mabɓe ubbita ko yahanata ko gaynaka ka yeeso kalda kadina janggo jaam gaynaka hono foti wawoy dendagal renduɓe e nder Conseil national de la maison des éleveurs woni wonɓe nder région ngaji 14 he nder département ji 56 e nder commune aji Sénégal kewi ala ɗo ɓe gemmorani ɓe foof ɓe gareno ɓe tawtira oɗon ñalawma. Minen kaala tan wonde caɗele mawɗe noon kam kalanoma hen mais ko ini ko hen foof ko ɓuuri amen ko hen ɗomo nin woni ko laamu waɗi ko gueɗadema juuɗi men jep woni wallude yimɓe hande banggue so dolli heeɓe woni kadi ko banggal forage uji to toon ɓe balli amen toon no feewi ko cellal jawdi toon ni ko dare penguirɗe kewɗe mahama ɗe jeeya hande yimɓe mbaɗa leɗɗe no pengu foof hande dare mbaɗtama ɗon hewɓe hen ɓe mbawi pengu taw ɓe gallata caɗele ɓesdi budget pengu o ɓesdi kadi budget ji investissement ji batnoɗe gaynaka foof ɓesdanoma ɗum minen ɗum jettere laamu mais haɗata kadi yimɓe non daña caɗele ko banggal rende lafde nde hande wasa sum non daña caɗele ko banggal rende ɗamɗon ndiyam haɗam wasa bon daña caɗele ko rende également ndiyam ko guimmorto ɗamɗama toɓoy haɗam ɓorɗon ɓooy daña caɗele kadi ɓurɗe ɗe teng woni patude banggal lisdi ndi ɓe gaynaka sawo ko mbaɗaten ka en eggat ñande kala heɗen dañde caɗele kureji men remoɓe cow hena daña hen foof hena daña hen dendagal ɗo neɗɗo tan woni lamɗo on woni kelefa deni on woni kelefa
aada on woni gaynako on woni demowo woni ɓe fof yoɓe gandu tan kala ko gandanɗa koko nafata lesdi ndi koko nafata fof en ɓe getta caɗele guyka ɓe getta caɗele remoɓe aynaɓe ɓe getta caɗele cumuji ɗi ɓe getta caɗele ɗen fof keɗena daña gaynaka jahro ko yeeso. eywa Ismaila Allah jarama on ha joni de ɓe jogui caɗele ɓami pellitte ɓe ganduɗa tigui rigui ma mbawa wallude aynaɓe ko woni hen miijo ma ko ɗon tan foti haadede walla wonko goɗɗum ko foti henede ɓeyde. eyyi jarama ko banggal limgol jawdi ngol ko ɗum miijo yon ko mbawata waɗ fof yoɓe hen mbaddor aynaɓe ɗo ɓe gonata ɗo ɓe keedata e hodde ɓe gonata ɗon e seɓe jetta limoɓe ɓe yoɓe mbaɗa feere ɓe jetta sukaɓe dillat ɓe gaynaka eyyi ko banggal ɓesdugol ngol âge uji retraite yo ko teñdi gaynaka ka kono ha hande ne min mbiya tan ala saago waɗa ko ɓesda toɓɓere ɓurde nde hande amen ɗon woni banggal lesdi ngal woni banggal kadi gandal aynaɓe eyyi mawɗo leydi ndi haali ɓeydude ko ganduɗa ko woni gawgol huuɗo kono kadi o addi pelliti goɗɗo ko fate nguyaji donc kamen matériel uji production yontani kañumne ɗum ɗon no usti ha no fewi beele no wawa wallude aynaɓe. eyyi ko banggal huuɗo remateko kon ko mbiɗa konne ko huuɗo namni ko gueɗe tati ndema huuɗo namni walla nayyi woni hen namni lesdi moƴƴiri no namni ndiyam no namni kadi matériel e joni min mbi siko fuɗi minen wallu pour mbawen hen rem ko wawi wuur jawde ko heewi kam ala saago wadde mbaɗani ɗen subventionné ko ayno moteur aji ɗi ala saago kadi yeɗɗi ɗum ɓe rem mbawa taƴane ɗum nene koko woodi hen solo. ɗum jinno andude ko fate cumuji baɗoji e laddele he e nder diwanuji ɗi kala eɗen gandi so cumu waɗi ko eaux et forêt kam tambiɗa en golle mbata oɗon liggodo e mabɓe e on fannu walla ala. dengol ladde ngol ko banggal cumo ko banggal hay gogo wona hay cumo hay piɗɗigol ko population kamen liggoto hen service ay technique ni minen nder galle aynaɓe bureau montaɗo fof no jogui commission dillaɗo gueɗe environnement et gestion foncière ɓen liggoto hen directement à service des eaux et forêts kamen gondat kamen jahdat kamen jornoto si jayngol waɗi kamen tintin ɓe jaaha ladde ɓe ndenda ɓe cu par ce que wona ñande kala brigade uji ɗi woni auto ji cuwaɗi ɗi cumo mbawata hoɗo ɗi gara mais sa ƴewtidima ko ɓuuri ko hen foof jetta ko yimɓe population kamen gemmotoɓe palio jayɗi ɗi ɓe gon hen heeɓe hen kaɓa heeɓe hen mbadda ha ɓe cuuyi ɗum haade brigade ji ɗi gari ɓe ballodira mumen haaɓe ñefu ngu minen mbiya tan ɗum kam ko enen eyyi enen en paadata e ñande go laamu par ce que bureau mumen ɗum woni no montaɗo au niveau de galle aynaɓe hen waɗi commission mo gandanɗa hoore makko ɗen gueɗe kammone mbo dillat woni ko hadde jayɗi woni jimbedde le woni sorde feƴƴaɓɓe le woni haaldude yimɓe ɓe. Cheikh Ismaila Sow junior Allah jarama RFI yetti jarnima. en jettimo no feewi kanko Ismaila Sow kanko wonno koɗo men hannde ko kanko ardi suudu toppitingu gaynaka Sénégal omo jabotono namde Aminata Ndiaye nultodiraɗo men Fuutatoro. tottama konngol e alkamisa ñande ɗiɗi en yewta fi Guinée suudu ñawirdu mawdu CPI holliti wondema ɓe okki lebbi tati Guinée fi uddutugol ñawore wargo waɗunogo ñande 27 lewru jeenaya ɓuru hitande ujunaje ɗiɗi e jeenayi e nder o stade 28 septembre si tawi ɓe wawali laatinde golle ɗen e nder gon happu CPI on holli ƴettitay piilol ngol ɓe uddita ñawore den fima nelde men miijo mon ka tongode WhatsApp wowne laawol gandal e needi ummuba heɗiyankoɓe laawol gandal e needi ka RFI fulfulde on jarama hiɗon weltana e oɗo taskara men ñande 3 lewru 12 ɓuru hitande ujunaje 2021 e yewtay fi angal timmingol sa'iji hanaɗi jannede e nder hitande ka duɗe ɗum ko e juma yamdi 8 fawɗum silmaji 50 on fof on salminama. Ahmadou Barouba alkamisa ɗiɗi lewru 12 ɓuru hitande ujunnaje 2021 ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi Burkina Faso keeri leydi ndi uddanoɗi gila ko ɓaadi duuɓi ɗiɗi udditi hanki go e lewru 12 ɓuru hitande nde gonɗen doginoɓe mobel e dilloɓe mum weltorima ngal pellital ngal hoorejo Burkina Faso Marc Christian Kabore ƴetti Guinée hooreɓe laamu faddew nambiyen laamu ƴangal holli ɓe newni artugol capitaine Moussa Dadis Camara e Sékou Ba Konaté Dadis Camara ko tumanoɗo e fitinaji waɗunoɗi to stade 28 septembre ɓe ɗiɗo ko hooreɓe hiɗɓe leydi ndi hoorejo goomu Europe waɗi yewtere e kokkoɓe kabaruji gam andinde yidde mum ko faati e rendinde kalis namben koppareje gam darnude eɓoje mahanteri balloje jokkodiral Europe e adunaru ndu
tedduɓe en timminirat e taskaram faggude bamtare afrique jariten hen ko Omar Mamadou Sow oɗon mbawi jokkude heɗade RFI fulfulde e lowre amen weji tati toɓɓere RFI toɓɓere fr walla e application Pi Radio yen ñalle jamma.